konungu hauri lesdi Russia be lesdi Ukraine do dillana ndubu dika nyalade no gas e nayi ha lewru didabru hitande ujune didi e no gas e didi konungu fuɗɗi hakkunde lesdi Russia be nanta Ukraine e konu manne waɗi waraɓe masinta ɗum wunnani lesdi Ukraine masin dalila manon kadi duuɗe lesɗe Africa e lesɗe duniyaru ɗo wallita lesdi Ukraine ngam heɓa no ɓe keɓira jalorgal. Lesdi Pologne be lesdi Allemagne bo dokkiti alkawal ha alkawal maɓɓe ɓe kaɓɓiti no ɓe gerɗira balmi e nonnon bo ɓe gerɗira hande chardi lamba tati ngam heɓa no honira lesdi hande lesdi Russia. Kanjuma noon kadi ɓeɗo dokkotira sarɗo diga yande alan sali nde on kadi ɓe dokki bi'eteɗo hande ana balden barak bok kayum on kadi ɗo dow hande bolidal be lesdi Allemagne e lesdi hande Pologne ɓeɗon dow man bo titi ngam ɓe ballita lesdi Ukraine be balmi e char. Ha lesdi Cameroun bi'eteɗo Martinez Zogo o bolwo ha sudu radio nga ɓe mbi'i amplitude FM temere be tati toɓɓe tati ha lamorde lesdi Cameroun o nangama diga nyalade Alhamisa. Halluɓe on bo nangi mo e ɓe keptilaway ɓandu mako ɓawo yahugo nyalle joyi jeego ɓe kepti ɓandu gaware man sakkinama ha wurongo ɓe wiyata Soa. Ɗon man kadi ɓe dayaki be e bongo lamba tati to siriya ka waɗata ha yawunde man bo ɗum ambutiage bo laatini wato nokkure ha ɗuɗoral yimɓe woni laawol e yaadu yaawi lawrta kanjum ɓe iniri ambutiage o warama ɓeɗo ɗaɓɓita dabare no ɓe keptira moy wari hande Martinez Zogo ha yawunde ha wakkere ko larani tamre nde kosɗe chan Algérie hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati ɓe yottake ha karde final. Ɗo man kadi lesɗe ɗe tammata hande latugo tamre nde kosɗe man Algérie Côte d'Ivoire be nyalade jumbare nogas e jeeɗiɗi ha lewru arandu ndu gonde ɗo be jamdi joyi e jamdi jeetati kikiɗe bo lesdi Sénégal be nanta lesdi Mauritanie yande asawe nogas e jeetati bo Madagascar fijidan be nanta Mozambique jamdi jeetati jemma lesdi Ghana be lesdi Niger. Coftalle ɓalli ha gal wakkere ɓiɓɓe lesdi Cameroun ha gal Turquie e Aboubacar Vincent waɗi jungo do e hande latugo tamre ha club wanga ɓe wiyata Besiktas ha Istanbul lamorde lesdi Turquie e pijirde mako arandeje bo o heɓi jalurgal ha pijirde man e ha gal wakkere Soibo Maru bo o ummi lesdi Cameroun oɗo latino latowo tamre ha équipe Coton Sport de Garoua e kadi o dillani hande club wanga ɓe wiyata Orlando Perez ha Africa Fombinari diga hitande ujunere temeɗɗe jeenayi e capanɗe tati e jeeɗiɗi wato ɓe titi club wa nga'a Orlando Perez ha gal wakkere Africa Fombinari.